weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kabaruji e ɗemgal pular kikiɗa aset hannde camantari go lewru octobre hitan uñaji nogas min jeeya gardinde kabaruji men seppo mangol a jubbinaɗo aljuma hanki o toon to nder leydi Sénégal tawi ko ɓiɓɓe leydi Guinée Naaji wurɓe nder leydi Sénégal kamɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal kañumen badde junggo e fandu woni hollirde kañumen kay jaadani e 3e mandat duwaw Macky Sall faade koreji ɓen ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe yo liɓe e tawi ko e maaje kadɗe ɗe Sénégal tawi ko ɗanle suuɗoru Kaolack temedere kilogramme tawi ko chanvre indien ko ina tolnoyo e 9 600 000 francs CFA 9 francs CFA tawi kay ko ɗum to valeur mum tolnoy to leydi Mali men kaale jonde hakkude lieutenant colonel Kanip kam joɗani tawi ko goto tawi ko jafɗon ko goto e défenseur de ambassade dowlaji juntuɗe Amérique jooɗi toon to dowla Mali men kaali yimɓe nogas nayyi tawi ko teeɓaɓe tawi kay bifti ɗumen ko ɓen wiyeteɓe jihadiste en to dogofri leydi Mauritanie men ketto Dia Amadou Dia tawi ko roɓindo kabaruji leydi Mauritanie ha tengti tawi ko seppo yuɓɓinnogo ɗo hanki e wuuro lamorgo ngo Nouakchott gasniten kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko kedde dunde Afrique Côte d'Ivoire Burkina Faso hande tawi kadi ko fati e rafi coronavirus bandiraɓe musidɓe teddugo to godde joni jannoɗen بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo ummo malika ñokkan to kay haydi ko banum debbo duttiɗo baba amara malika ñokkan to kay haydi ko musidɗo muma duttiɗo umara ñokkan to madina gounasa ko musidɗo muma duttiɗo habibu ñokkan to madina gounas ko musidɗo muma duttiɗo ousmana samba saw to madina gounas ko musidɗo muma duttiɗo lamin mbaya to Côte d'Ivoire jettiniɗo hen ɓattaki o ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal madina gounas naɓe aɓe ngullo dendagal kay haydi naɓe dendagal silla rindiawnaɓe kala aɓe ngullo ɗumen aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna musidɗo mabɓe biyetenoɗo Siley Malik ñokkana yalti adun to Dakar ñande alhamisa jewtuɗo hen o yaltira ɗum ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati aljuma hanki o sa caggal julal tisubara ko nden o wira to madina gounasa weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique e gardogol ceerno Habous Diallo eɗen nelda duwaw dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamol jenna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala e yettinɗo hen ɓattaki o ko musidɗo men Lamine Mbaye taweteɗo to leydi Côte d'Ivoire batake tintinde e siftinde ummorade maître Adama Baldé ko gendiyanke wittiyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé woni yidde mum e fandare mum e darde mum foof ko yo leñol ngol ɓamto ko yo yimɓe nangodira yo ngo neɗɗo goto. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekkoni joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé kadi ko opérateur économique joguiɗo cabinet ji mum ha timmi joguiɗo agence immobilier ko fate kala galleji jiɗɗo sodde galle jiɗɗo sodde terrain ngaji e jiɗɗo luude galleji e jiɗɗo luude espace uji foof jokkodire Maître Adama Baldé. Maître Adama Baldé ko joom agence kadi jiɗɗo sodde kanŋe jiɗɗo yeyde kanŋe foof waɗa feere jokkodira e Maître Adama Baldé. Maître Adama Baldé kadi ene jogui agence de transport an jiɗɗo sodde oto walla luude oto ngarɗuɗo climatisé waɗa feere jokkodira e Maître Adama Baldé joni jittuɗa hoore maɗa. Maître Adama Baldé caggande waɗi tour du monde e oɗo saaha joni omo tawe to Dakar to cité Dalal Jaam kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 33 877 00 34
walla mbaɗa 33 877 0035 ko numéro ji cabinet ji makko so tawi noon jiɗɗa ko hebdemo to banggue WhatsApp numéro makko téléphone ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 maître Adama Baldé jinganen fuladu ene tawe e nder réseaux sociaux ji maître Adama Baldé en wiyen mbaddudanɗo faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique yeɓoɓe aya weltare TV kabaruji men e ɗemgal pular aset kikiɗande capan tati e goo lewru octobre hitande ujunaji ɗi e nogas ɗo e haalde nde ko Bannour Mamadou Sarr ñalawma hanko leydi Sénégal tawi kay ko e nder wuuro lamorgo ngo woni Dakar ko ɓiɓɓe leydi Guinenaɓe kamɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal ko kañumen kay juɓɓini seppo to place à la nation gam kay hollirde hollirde metti mumen e ƴettude pellital kawral africaine beele daranade haqqi innama aade e gon seppo ina tawe hen mouvement Yen Amar France Frappe Dégage Forum Social Sénégal Africa Jom Center collectif des organisations de la société civil pour les élections gam hollirde kay mette mabɓe wonde ɓe jaadani e Alpha Condé e troisiéme mandat way hollirde mette mabɓe kadi ɓiɓɓe leydi guinenaɓe wasɓe pittal men tawi foof saabi ɗum ko Alpha Condé e sungoji jawtuɗo ɗi ha hande nder leydi Sénégal jayde Sénégal nde tawe toon haalande Amadou Ba mais gonnoɗo kay jagorgal tawi ko leydi Sénégal ko fate gueɗe caggal leydi kamɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe wurɓe caggal leydi ñalawma hanki o waɗi 48 heures ko leydi Sénégal jooɗi ala gouvernement e haalande makko noon o holliti wonde hayso tawi woni Macky Sall itti gouvernement waɗi gouvernement kesso kamɓe liggotnoɓe e jagorgal kalfinaɗo ko feete gueɗe caggal leydi kamɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal wurɓe caggal leydi woɓe jokku gollanade leydi Sénégal ñalawma hanki o toɓe mbiyata gohu mbacca tawi kay tawate ko toon to wuuro Saint-Louis ko laana yiita toon e kan laana wonnoɓe hen ɓe mbaɗɗan jinno wadde he ko ɗanngal suuɗor woni clandestin gam faade toon to Espagne ko ɗo ɓe jetti ha Maroc hendu jaɓɓiɓe ɓe donki yaade ɓe ƴetti feere ruttitade nde ɓe jetti ɓe duttiti haɓe jetti goh mbaji ko ɗon kay ɓe teski yimɓe ɗiɗo ne mbasi hen pittalu men jeegom ne donka yitede subaka hande noon jayde Sénégal holliti won jeegom jiita tawi kay ko wasɓe pittali mumen son excellence Macky Sall woni hoorejo leydi Sénégal waɗi kay haalande mum gam kay yettinde duwaw mum faade ɓen koreji ɓe ɓiɓɓe mumen jooli e ɗanle suuɗor ɗanle suuɗo holliti wonde kay yo ballal waɗe gam faade e koreji ɓen wasɓe pittali men tawi ko e ɗen ɗanle kam e moyen additionnel tawi kay rendinta ɗum ko délégation entrepreneuriat jawɗo taw komo rewɓe kamɓe e sukaɓe ina wonde nokkuji goɗɗi ɓurɗi hatodinde hen ko fati e hebloji kamɓe e financement ji ha e encadrement gam kay ɓamtude projet générateur des revenus ha hande kanko son excellence Macky Sall o yamiri wonde contrôle ko fati embarcation diƴƴe kadde jafɗon diƴƴe kadde yo ɓeyde beele kay wawde yitude on réseau mbaɗo ɗanle suuɗor o sakkitiri konngudi makko kanko Macky Sall ko duwanade ɓen mayɓe e accident ji e lawol tawi ko jogornoɓe jultoyde mawlud o erima kadi ɓen dognoɓe werlaji nde respectate code walla mbiyen nde mbawat hormade code de la route Medina Baye walla mbiyen Kaolack Mouhamed Mahi Niass ko kañum woni Khalifa Niass en caggal kay nde madame Aminata Touré yinno yiidem o hokki ɗum kay yamirore o joddima mum e jamma alhamisa heccanki o toon to Medina Baye o ñaaguima kadi o duwanima madame Aminata Touré wonde kay yo jokku gollanade leydi Sénégal so andinde ɗum wonde kay Allah ina yiiɗi les patriotes ha hande e nder wuuro Medina Baye walla mbiyen Kaolack tawi kay ko haalete toon douane teeɓima toon 100 kilogramme taw ko chanvre indien ko ina wona valeur 9 600 000 francs CFA ɗum waɗi ko jamma alarba ne wiyeta alhamisa tawi kay teeɓiɓe ko élément ji brigade mo point Serigne Bassirou Mbacké nde ɓe jinno kay pour fidde nannude ɗum e ñalawma mawlud o nde ɓe jinno namnude ɗum toon e saaha mawlud o garten e nder Dakar Covid 19 jagorgal kalfinade ko fate cellal ɓali
holliti e subaka hande e nder 1994 neɗɗo tawi ko yitaɓe tawi kay ko yurnitanoɓe 11 jiitida e rafi coronavirus tato tawi ko ka contact hay hen goto yititaka e rafi coronavirus tawi kay itti ɗum ko caggal leydi yimɓe jeetato ko ka communautaire woni kay heɓɓe rafi o tawi ganda to keeɓi ɗum ɗiɗo ko Médina ɗiɗo Liberté 6 goto Guédiawaye goto ko Fatick goto to Touba yimɓe jeegom e oɗo saaha ne ballite to banggue Fofango neɗɗo goto wasi fittandu mum e aljuma hanki o tuggi ko rafi o naate leydi Sénégal faade joni 15 ujunere temedde jeegom e 16 ko jiitida e rafi coronavirus 14 ujunere temedde jeetati e capanɗe joyyi e tato ko kefti cellal ɓalli men 324 ko mbasi hen pittali men 100 e capantati e jeetato ko keddi e nder cuuɗi cafrirɗi gasnirten kabaruji men tawi ko kabaruji jottaɗi e nder leydi Sénégal jayde Les Échos holliti wonde kay hoorejo leydi ndi hono Macky Sall ma publie tawi ko liste gouvernement mum kesso e oɗo ñalawma aset hande leydi Mali taw ko to Tombouctou goto tergal tawi ko défense ambassade dawlaji dentude Amérique tawateɗo toon to dawla Mali woni lieutenant colonel Kanifino wonde cukko mum woni adjoint commandant parquet ɓe joddim e colonel Boubacar Yessani Sanogo tawi kay ko kañum woni chef secteur 3 mo théâtre centre de l'opération Maliko tawi ɓe jooɗi koto camp fort Cheikh Sidi Bekay ngam yurnitade ko fate ndenka e kisal kanko colonel Boubacar o holliti wonde Tombouctou ina sohli e ɓeydanede checkpoint kam e drone militaire uji beele kay wawde haɓade ko fati e banditisme ha hande e nder leydi Mali ɓe kolliti gila kay armée Mali naati toon to Farabougou toon to centre Mali wawi kay wawi ustude jangu ɓen wiyeteɓe jihadiste en e konde noon ɓe kolliti subaka aljuma hanki o ɓen jihadiste en mbawi biftade ko ina wona 24 ɗo tawi kay ko dawnoɓe e guesumen toon to Dogofro toon to Sara wuuro Farabougou to armée Mali wawno hebde ha wawi hebde on nokku ummima leydi Mali paaɗen koto leydi Mauritanie jaɓɓirɗen ko Amadou Dia roɓindo kabaruji leydi Mauritanie. Jam ñalle ma Bano Sarr jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe anndo diine ma kam e daariyankoɓe a yawo weltare TV kabaruji men e nder leydi Mauritanie puɗɗortoɗen koye seppoji tawi ko jubbinaɗi ɗum ɗon ko kikiɗa hanki to Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie gonɗon seppo noon woni sababu mum ko hollirde mette mabɓe faade e gardiɗo leydi France Emmanuel Macron ɗum ko caggal tan nde on ɗon wawno sudde konguɗi kantoriɗi faade e nulaɗo men Mouhammadou mo Diam e kisal woni e muɗum police mo leydi Mauritanie wawi kay faddade ɓe sumo nde ɓe jinno yaade ha toon to bo wallaɗe diwoje kingal ngal Nouakchott wuuro lamorgo leydi ndi kamɓe ɓen ɗon seppoɓe noon ɓe mbawi kay oɗo saaha joni yarade leydi Mauritanie nde wawata kay yaltude e gueɗe leydi France kala kay ko ina wiye gueɗe France produit France kala yo katte yeyede e nder leydi Mauritanie ko adi ɗum kadi tawi kay woɓɓe mbawino kadi seppude ha toon to ambassade mo leydi France tawateɗo e nder leydi Mauritanie ko adi ɗum kadi hecci hanki tawi ko alhamisa hecci hanki o kikiɗo muɗum Mauritanie naajo goto wawino duppude oto mum ɗum ɗon waɗi ko toon to Bowal laaɗi diwoje kingal tawetegal toon to Nouakchott wuuro lamorgo ngo woni sababu o duppi on ɗon oto noon e wiide makko oto o ko marque français kadi ko wona ɗum ko omo hollira mette makko faade e gardiɗo leydi français Emmanuel Macron ko fati e jaltudi brevet e hitande hikka nde honon holliri jagorɗo kalfinaɗo ko fati e jangde leydi ndi fodde 14,900 e capanɗe 9 ɓen ɗon mbawi kay won admude wonde admiji ko mbawi hebde guel ɗon kawguel brevet e nder hitande hikka nde hakkude noon duuɗe privé kam e duuɗe public woni école aji ɗi ganduɗa ko keriɗi kam école aji laamu ɗi ha e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗɓe candidat libre ko e nder hen fodde ujunnaje 5,900 e capanɗe 6 ɓen ɗon koye école aji public ɗi woni école aji laamu e ɓen ɗon e nder temedere nde ƴettuɗa kala capanɗe 3,9 piccal capanɗe 7,4 mbawi hebde guel ɗon kawguel hen ujunnaje 4,900 e capanɗe 82 ɓen ɗon koye nder école aji privé ɗi ɗum ɗon ne kadi fodde capanɗe 3 piccal 29 e nder temedere kala mbawi hebde guel ɗon kawguel ujunnaje 4
e 455 candidat libre ɓen ɗon kadi e nder temedere nde ƴettuɗa kala fodde nogas e jeeɗiɗi piccal tati mbawi heɓde ngel ɗon kawgel e nder hitande hikka nde e nder leydi Mauritanie tawi kay koko fati e jangde leydi ndi. Hono on ɗon tawi ko Hannan Wullo Sidi tawi ko on ɗon woni tawi ko jagorɗo kalfilaɗo ko fati e ndenka leydi ndi kankone ñande aljumare hanki nde o wawi joɗodade e délégation militaire tawi kay ko libinaɓe ɗum ɗon noon ko e gardugol chef d'état-major armée général biyeteɗo Mohammed Ali Haddad koye nder hen tan woni sababu jonde nde noon ko beele kay wawde yewtidde e to banggue ɓeydude jotodiral moƴƴal e gollodiral hakkude leydi Mauritanie e leydi Libye e wawde kadi ɓeydude doole wonande sembeji ɗi woni ɓen ɗon dadiɓe ɓe leydi Mauritanie e leydi Libye beele wawde haɓade ɓen ɗon wadde boniyankoɓe tampimɓe dunde Sahel nde caggal leydi Tunisie e ɓen ɗon caɗele ɓe mbawi kadi arde ɗo e nder leydi Mauritanie ɓe mbawi kadi yillade ha toon to tawi ko joɗorde 5 Sahel woni 5 Sahel tawatede e Nouakchott wuro lamorgo leydi Mauritanie ɗum ɗon noon woni sababu mum tan ko beele kay wawde ha joni jotodiral moƴƴal e to banggue ɓamtare wonande leyɗe ɗe e wawde kadi habde e ɓen ɗon wadde boniyankoɓe tampimɓe joni leyɗe Sahel ina jeeya hen leydi Burkina Faso leydi Mali Mauritanie leydi Niger kam e leydi Tchad. Ha joni kabaruji meɗen e nder leydi Mauritanie gardiɗo jagorɗo kalfinaɗo ko fati e nder leydi Mohamed Salem Wul Merzouk kankone o wawi joɗodade ɗo e aranɓe leyɗe tentu leyɗele Europe ɗum ɗon noon ɓe mbawi yewtidde e toɓɓe kewɗe koye nder hen tan ɓe kolliri oɗo saaha joni maɓe ƴettu peeje kewɗe beele wawde haɓade ɗum ɗon ko wiyete ɗanle ɗe ndewani lawol sababu noon nde teska e oɗo saaha joni ɗum ɗon de ko wiyete ɗanle suuɗo woni tan ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko waɗoɓe clandestin rewoɓe e nder maaje kadde ɗe faade Europe ɗum ɗon de oɗo saaha ina ɓeydi no fewi e nder oɗo diwan koye nder hen tan ɓe kolliri ma waɗe hen golletiɗe beele tan wawde haɓade ɗen ɗon ɗanle ɗe ndewani lawol beele kay ina wawa gasde e nder leyɗele ɗeɗo gasi ha laaɓi ceerno Bano Sar ko tonguno ɗen kumpitale nder leydi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia weltare ɓiɓe fulɓe andudinima Alek. jarama Dia Amadou Dia sen gummima leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire sungoji horoɓe leydi juɓɓinteɗi toon e ñalawma hande o CEDEAO holliti e ñalawma ko neldi 90 tawi ke ko yurnitoɓe ko fate ɗino sungoji hen sappo gari guel ñande 25 lewru octobre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ko ɗon gonnata ha ñande 11 lewru novembre hen capanɗe jeetati jetti toon ko kikiɗe hanki walla mbiyen jamma hanki ñande ɗon ketto ha ñande 3 novembre tati novembre lewru fandu beele kay yurnitade ɗin sungoji ha hande kaleten tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire ko fade ɗin sungoji hooreɓe leydi hollitama wonde kay ujunere e 52 neɗɗo tawi kay ina tawtora ɗenen jogori tawtorede ɗin sungoji juɓɓinaɗi toon walla tawtorama ɗin sungoji juɓɓinaɗi toon beele tan wawde yurnitade ɗin sungoji ha mbawa rewde lawol ha hande e nder leydi Côte d'Ivoire halfinaɓe ko fate diine guilay islam ha e isayankoɓe ko kañumen kay denti toon ñalawma hanki ko gam kay wawde wadde duwaw ko fate ɗin sungoji nde mbawata ɓennirandeɓe e dow jaam président kafo woni kay gardiɗo confédération africaine football ko kañum yirtita e ñalawma hanki o kañum yirtita raafi coronavirus kañum yirtita e raafi coronavirus ƴewɗo kay caggal mum yiiti hoore mum yewti yeeso mum hawti so wiide kay ala raafi ɓurɗo ɗum bonde e oɗo saaha joni saabu kay andude ɗum windere nde o heeɓi ɗum noon ko caggal kay nde ummi leydi Maroc o ƴetti lana ndi o ko omo fati toon to Égypte Burkina Faso sungoji hooreɓe leydi kam e député ji jogorɗi yuɓɓinede ñande 22 lewru novembre yoga hen puɗɗima kay campagne men kam e meeting aji e aset hande o gasnirten kabaruji men kedde dunde Afrique centre africain contre et de prévention des maladies ɓe kolliti ñalde alhamise nde wonde kay Afrique ne foti heɓanade wempeƴerde ɗimmere tawi kay koko fati e raafi coronavirus saabu teskede
ɓeydugol rafi coronavirus e nder Afrique e oɗo saaha joni ko inat kay tolno ɓeydugol mum 45% gasi ha laaɓi ko tonguiɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar kikiɗe hannde aset 31 lewru octobre hitande ujunaje 2020 ɗo e haalirde ko Bannoudou Mamadou Sarr roɓindo kabaruji leydi Mauritanie ko Amadou Dia aadi men e kabaruji ɗemgal Pulaar kikiɗe janggo inchallah so Allah haaji